ayi bandiraɓe maɓe ani leydamaji ana asa, bandiraɓe ma ani ɓiliye sotara mangaji, bandiraɓe ma ani donna bernaji, bandiraɓe ma ani ley lanaji foti ɓe kaɓe foti ɓe jawe. Saabi hande jawdi laatike dambe, sa wala jawdi tan a wala dambe, sa wala jawdi tan a wala titiri. Ɗum ne ndaare jawdi, ka poti ndaare jawdi du fa jeggi ton ko gonɗon ko. Sa heɓi jawdi a yeggiti ko gonɗa ko, ñande jawdi ndi timmi fuu a watta to gononɗa ɗo. Hay koye ɓiɓɓe miskina en immen golle, hay koye ɓiɓɓe joy en jawdi gattene koye mum hakkille. Wadi lele so ɗan ɗon de a tawi inama golli, a tawi abama golli, tinna an ɗum golla so ɓiya wari. Ina ko kalanami on tan golle, golle kañum ittata tu. Allah hokkata jawdi de ka golle kañum ittata tu. Fay sa wala jawdi sa a golla na yimɓe mi mani ka daari heɓani, ka an naɗo saɗa leliyo fay sa won jawdi dayande jawdi ɗum timmi.